هذا هو كوبيلي ها بوين جا كوميت ها بوين جا كيرمني ها بوين جا كجلني كلهم وديرا أدنو هو إن إن كبي هني سناره وان وان بيبل تاريمون وان نكدي هذا هو بكون كده تو كفوك دي سواري أنا والله يم بدون دونان برينيا عي أنتم نندور دون وا تيرنا مور سيدي نندون ندور ده دون والله تيرنا غيرو كلامون أربع يندو وان بيتهم وان جرا kalaymon doni do radio ngoy doni do gardo mon fof bawdo wonde fof ene way japtanaade heddibe ko enen dendi surno mawndal non min jidi yumma kanyum nehimin e wakati ko mawndal mo pamondirmi mo nandirmi no feewi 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 ya dum tan wonno kabaro e kon hoto haddo golle de kam jukkudi inshallah taala on jaram sanno ko e der galle wonno ko don genay so wonno wiyeyo radio ngo udde walla yo galle udde ala do ko yimbe hebe kadi njowite men e bangi jewte men e bangi aadaaji hakkunde men mabbe ewa dum do ko non tan dum ngandi saha sa woni mo garo do wi'e yummum sankim wala kawum sankim wala dendum sankim kon itta tan jewte jewtan kon lipiat diine o haalete dum non ko dum non ko sembinde on tan andu don enen dendi sunnu o e sinno on kadi horaden julde horaden horde horaden wadde jewte badande so ari so ni weli so metti fof ko ko yawta tan ko ko wuli ko ko windano e jomu ko condamnation amor dum do ko ni Allah wadiri e kon non kanko ma sha Allah ko jada Allah mojo Allah non andi ko woni der ko no ko woni do ko ko yimbaayi sedade ko sakki ngurndam men e makko hakki ngurndam men e ko gondudene makko hakki kadi ko o jiida ewa bal andi ko jeyal Allah mojo min o meedal noddirdem innam ko cierno taw noddirtemi sabu ko baba woni jangindom kaadi kanko woni afo ewa jo nono sabu ko horsini babam ko e ko babam neemo ko e ko janginimo hay sanno o ruttimo to cierno hamdo jangoyto na cierno hamdo daccitimo wadi mo khalifa so yi kam non wiyata an ko cierno am baba ma diidani mi ba ka cierno am kono non jokkor golam e bangi diine kadi ko cierno hamdo radi Allahu anhu hitane foko jaado moludo madina hitane foko jaado juro yar yummako hay ko may ko hitane foko jaho rawande ne yummako sangoto taw mo yehi makka taw juma on ene nayu mo makka warti wari don duwa won don hakke balle sap kon hitane fo ma ray wuro he o fayto genale to o juro yummako o juro bammako janginodo mo don e ko dum tawno ko jinmi halan don kon ko jeeda Allah mojjo dum wona demo tan yo Allah yurmo mo yafo e on jaram nyaagi yafo yanan minen e cham sidi cham sidi mutaran ke micro ma udak de taji ton la mu mutaran ke dur mut innallaha samiun basir ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa ila allahi turja'ul umur ya ayyuhalladhina amanu ud'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك
الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا المضغة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما. سخنا عيسر ألفا sotawi aɗa hetti hen bandiraɓe ne cabbe maɗa hankkadi yewtere eto bamde hankkadi golle muɗum ɗum noon karallo labtuɗo golle dokka hen tan beele ko adi nde omo heblo. Assalamu aleykum, mi salmini dendagal bandiraɓe. Waktu comme 22 heures o yoni hawre teggol ma jafoɗoɗon kam tan hande nangonon kam gantu o fe elo am koko kaasi ko donc mi jafoɗon hannde mi ɓenni ɗum restmiɗo cita ɗum ha inchallah altini kam nangonon gan ene heɓto ene heɓto oɗon jafo laaɓi hagge ala hagge ala ene laaɓi ko aduna wayi hono noon. Ɗum noon bandiraɓe eɗen gandi tan ko kote fittandu heƴani haqqille so tawi neɗɗo waasi ko tolni e ɗum weeɓani heptude karallagal muɗum e sembe mum e softede muɗum fodde wawde wadde kone ɗumnin nde tawno ɗum ɗon wiyete ko tajje accere ina heɓto wona ko weeɓi noon heɓtoma tan ha mbawa kadi yarude e ɗowde golle maɗa ɓe jiɗirɗani kono ɗum ɗo foof e wadde noon en jaaɓi hoddiroji en jaaɓi jomiraɗo yo Allah kadi lomtinan en kala ko mbawɗen wasde hen. Ɗum ɗon noon sowgelaji so tawi ban hennoto karallagal to dokka en kadi ha hande bande jahannoɗo ɗo jokken golle. ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في فتربصوا به حتى حين. قال رب انصرني بما كذبون. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفاردت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون فإذا استويت فمن تولى معك على الفلك السلام عليكم. ايوا جوني نو بيردني اونو فو اون تشالمينامو kadi sona Aissat Alpha no wirini kadi famanamo inshallah ndokke kam hojomaji joyi mi aram lomto mo yewtere de so Allah jabi inshallah jonjon ma marte modo. Ala wa jokkude Qur'ano mami ar joni so Allah jabi وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون هيهات لما توعدون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين قال رب انصرني بما كذبون قال عما قليل ليصبحن نادمين فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء
رحمة للقوم الظالمين. ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه. فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين. إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين. فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. فكذبوهما فكانوا من المهلكين. ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون. وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا بما تعملون عليم. Allah jarama ma yettama jelaajo hampode de golle ma joodi beewi ha joni ko nyaagaade san pandirabe ya fo ngam weengo ngo disi hitirde en hande ga neto Afrika hakkunde do ko no biirun den tan e fudaabe e yawtere meen hande eden kibi usugol o mo ganda kanyum woni jignaade meeden mawnu men baabi meeden kaawi meeden mawnuma mawdo men cierno yaaya Alpha Adja ton to daabe o deji eden gandi o wiete ko cierno Alpha Adja ko non o wiite kam kadi wonno Elimana Juma Grand yofo eden paymo tanki wa hande caggal juulal tisubar dum non wonno ngonden e kala sa wadde taw woni serna meden be e ngari so gena nyaabi ma en badda duwa hade meden huccande e goddum hono liste de kebden do joni joni de hono rugi Jacko o jom sudu o chanki Mamadou Alpha ko bi chanki do kaw Alpha ko bi cankido Alaji Malik Alpha ko bi cankido Sira Alpha ko bi cankido Aissata Alpha ko bi cankido Kumba Alpha ko bi cankido Rudi Alpha wondude Yaya Alpha be Mayrama Alpha ko minimo cankido Kuley Alpha wondude Omo ganduda kanyum woni Daouda Alpha e Cierno Amadine Karomoko ko kaw mum o cankido o yettinido o wullango ko o mawni men ciarno men ciarno Yaya Alpha Adja to dabe o deji kañum e Aissata Saydou Sy ton to Paris dans la France e be enel da tadi e be ndiye kadi e bandiraabe kadi je ko ganduda kañum e waawnoɓe arde hettaade kadi radio ko kadi ko international kañum en kala e nden data kadi e maɓɓe kadi sunare e kala saha eɓe tintina bandiraaɓe dabe o deji naaɓe kuute e jaarinaaɓe e banndiraaɓe e juulɓe e kala ɓe mbaɗanta o ɗo musirɗo o duwaw o rutti noon ko toone tefta Dakaru lamaru ko dowlo Sénégal o wiyetee ko ceerno Alpha Adja kanko wonno Elimane Juma grande yofko o sankiiko hannde caggal juulal tisubar o wurino duuɓi e capanɗe e jeeɗiɗi e banndiraaɓe noon o jaafonde wonno ittirɗen tan liste ɓe ko no ɗum nirdeɗe kadi en keɓino caɗele to baŋnge machine joni joni ɗo ni en ummi gaccuɗen liste ɗe foto galle to garɗen ga to sibbergal ngam yawnade yettinde ɗinɗone de kaburi ɗum ɗo koko wonno e hoore men so tawi en duttotima joni kadi ƴeven holko ɓeydino henede nde wonno sayi to ken ɗaccuɓe ɗum toon teɗo galle to ɗum noon yo yurmede Allah won e oɗo mawniraɗo jaruɗo o meɗen hannde yo batte makko heddo e meɗen gelaajo kongol arti toon حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. gelaajo Allah jaarama yettama en ɗikadi hettimo koɓe radio kuɗi ko international joni joni o tan en ƴewat ceernaaɓe e meɗen ɓeɓe gon ɗen ceerno Sidi nan ɗo ceerno Alassane nana ɗo woni ƴeewenne